Bandiraɓe, Haali Diallo arti kadi hannde. Mi salmini on, mi juurima on. Hannde noon, ngarmi ko haalde e affaire leñam leñamaagu. Eyi. Ene hulɓina seeɗa so tawi aɗa haala haala leñam leñamaagu. Par ce que hannde, e Allah wala ni hannde, kaalen ga, e ko Allah wi. Allah wi, "Mi waɗi mon leƴƴi pour nganndotiron. Mi waɗi on leƴƴi pour pewnon hakkunde moɗon." Ewa, enen noon, hannde ƴettirɗen leñam leñamaagu ko pour bonondirde. Mi haala haaleera. Comment no boni, holko saabi ka wiide ko pour bonondirde? Neɗɗo ko gonɗa ko, ko Allah waɗma ɗum. Mbeɗa sikki kam ala gonɗo hunde sali ɗum. So tawi ko malaɗo. Kono noon so tawi ɗum watti hutorede pour addude fitna, pour addude tajje enɗam, ɗum ɗon fewani. Par ce que ene hamni, ene hawni neɗɗo wiye an a resondirta e o, par ce que ka toroɗo, par ce que ko cuballo, par ce que ko a baylo, par ce que ko ñeeño, par ce que ko ni walla ni. Ala, Allah wiyani noon. Allah wi, "Innamal mu'minina ikhwa, fa aslihu bayna akhawaykum." Julɓe, onon jiidi yumma e baaba, pewni hakkunde moɗon. Yidde yaata ko haaju mum, yidde waynata ko ɗo jeeya, yidde waynata ko to ummi, walla no siforto, ala. Yidde ko Allah waɗat ɗum hakkunde yimɓe. So tawi gorko e debbo mbawi yiɗodirde, a nani, pourquoi yimɓe ɓe ene kaɗa ɓe resondirde pour wiide, ahan, oɗo ko ceɗɗo, ceɗɗo wawa resondirde toroɗo, ma bo wawa resde cuballo, naati ga, yalti ga. Holno yimɓe ɓamtorto so tawi moni men fof sikkata ko kañum ɓuri goɗɗo o? Holno yimɓe ɓamtorto? Kadi an biyo wonde ko an ɓuri o, tawa an ala hayɗo bertuɗa, hayɗo lelɗa a ala. Mo mbira Haydara wona o, wonde kanko o ummi koye cuurel, ko ɓi cuurel, an ka ɓi galle, an biyo ka ɓi galle o, hayɗo bertuɗa a ala. Kanko mo mbiyata ko ɓi cuurel o, omo suuri yummakko, omo suuri bammakko, omo walla miskinaɓe, omo duusodira e yimɓe. An e makko hol ɓurɓe rimɗude? E ndeke noon Allah wi, ala e mon ɓurɗo rimɗude so wona e njuulu muɗum e dewal mum Allah. Ɗum ko Allah wi noon. Donc, enen kon ken holɓe en, ha kenen jooɗo, eɗen mbiya, eɗen minimisodira hakkunde meɗen. Neɗɗo ala ko ɓurɗa neɗɗo. Eyi, neɗɗo hay goto ɓurani hay goto. So tawi noon ɗum ɗon watti hutorede pour bonnude hakkunde yimɓe ɓe, mbeɗa sikki ɗum ɗon, ɗum ɗon wona hunde fewnde, wona hunde moƴƴunde. Et puis eɗen poti haalde haala mum taw en kulani. Wona salade ɗo jeeya, wona salade ɗo ummi, ala. Hay goto wiyani, mi wiyata kadi yo yimɓe gaccu iwdi mumen, ala. Kono mbiyatmi, so tawi a watti hutorade hinde ma pour wiide ko hinde ma an ɓuri goɗɗo o, firti ko an ko jara ko, ko majjere. Allah jaɓani ɗum, rendo jaɓani ɗum. La budda jaɓen, a nani, haaldude ko kewɗen suudde ko. Par ce que min mi wawa famde, mbiya a rokkata ɓiye baylo, mbiya a rokkata ɓiye maabo, mbiya a rokkata ɓiye cuballo, mbiya a rokkata ɓiye ceɗɗo, taw an so tubako o ari, o wona julɗo, o ala lasli, o anda to ummi, o ara dokkamo ɓiye par ce que mo jogui kalis. Ala? Ko pako leñol heewi wiide ko annabi kalis fooli annabaɓe fof. Kono noon, la budda enen, goto men fof anda koko mayata. Enen ken mayoɓe. Te kala e meɗen, kala e meɗen mayɗo, ma o yi golle makko e nder kabri makko. Ndeke noon, saɗa are Allah, are Allah aɗa pari, are Allah aɗa ɓuɓni ɓernde ma, aɗa ɓuɓni ɓernde kala julɗo. Are Allah a haɗani, a nani moƴƴere muɗum no gurnoɗa nde, wiide aɗa haɗa moƴƴere Allah. Eyyi, par ce que so tawi dewgal foti wonde hakkunde yimɓe ɗiɗo, o dewgal ngal salama, par ce que oɗo ko kanko hinde makko e hinde mo yiɗi resnodirde o jiida. Ɓurno kay nannade ko yimɓe jooɗo mbiya beele ko julɗo, est ce que ko nunɗuɗo, est ce que o wona gujjo, est ce que ko neɗɗo jokkowo en ɗam. Ɗum neɗɗo no wawi wiide mi rokkani ɗiyam. Ahan. Waɗi kam haalde noon haala kaɗo ko pour yimɓe ɓe mbawa wattude hen hakkille, ganden wonde enen fof ko Allah tagi en, enen fof ken gotum, enen fof ken beni Adama en e Hawa, gummiɗen koye nene men Hawa e ba men Adama. Donc Allah rutti kadi wi ko enen jiidi yumma e baaba. Ndeke noon so tawi en battodirani hakkille e on fannu, ma en mbad ko fewani. Ɗum noon yo Allah hokku en famde, yo Allah hokku en yaarude yeeso, yo Allah hokku en yidde leñol ngol. Kala ko fewnata, kala ko moƴƴinta leñol ngol, yo Allah hokku en wadde ɗum. Joni noon, kala keɗiɗo oɗo vidéo, yo sar, o anda noon hay goto ɓurani. Enen fof, ala e men ɓurɗo goɗɗo o, so wona e dewal Allah, e wawde jokkude en ɗam, e wawde nafde rendo. So tawi a nafra rendo, so tawi an a moƴƴani e diine ma, so tawi an a wawa wallude koddiɗo ma, an a wawa joɗade ha mbiya ka dimo. Woni dimo ko jiɗɗo hoore mum, woni dimo ko jiɗɗo Allah, woni dimo ko jiɗɗo neɗɗo goɗɗo hono muɗum. Eyyi.